heɗitaaki wullitaaki dow cuɓi korowal gomna diwal Nasarawa. Tabbitini nasaraaku ɗum gomnaajo diwal ngal heɓi wakkatiire cuɓi caaliɗi. Aran ni hiitordu heɗitaaki wullaandu cuɓi laafiya laamorgo diwal Nasarawa. Wili nasaraaku ɗum hukumawa INEC rokki wiki injiniya Abdullahi Sule on heɓi nasara. To hiitooɓe ɗiɗi nder tato hiitordu ndun wi'i luudankeejo makko mo jam'iyyawa PDP David Umbugadu hanko woni cuɓaaɗo gomnaajo diwal Nasarawa on. O reni gomnaajo diwal Nasarawa on mo jam'iyyawa APC yaari wullitaaki yaaki hiitordu yeesooru. To hande ndu tabbitini nasaraaku gomnaajo on. Gomnaajo diwal Nasarawa on ni nder cuɓi ngaɗaaɗi nder nde'e hitaande heɓi jaalorgal ɗereeji limngal cuɓi 340 294. Nonnon bo hanko luudankeejo makko on o heɓi 233 Hajiya Kande Adamu no gooto nder ɓe jam'iyyawa APC o andini miijo makko bani. Ɗum hukunci min gaɗi farin ciki min gaɗi farin ciki sosai. Ai dama tun farko dama ngal joɗorgal injiniya AA Sule. To kotu ɗin dai ɓe nattini ɗuma goɗɗo ra'ayi amma tabbasashe denno ma kotu wi'ata dai ɗuma ya ɓe gaɗi kuskure. Da ike ɓe nattini son ra'ayi kanjum waddi kan ɗon. Amma dama joɗorgal ngal AA Sule. Awa inin andi minon dama ira nde nyalde inde ɗon wara. Mbiya won ɗon demma hukunci arandejum ɗum Kiita ɗum hiitordu Nasarawa waɗi on gewra. Ai min gewra min andi sare dama in dongal amin min tetowaygal. To joni na on kullata ko to o yehi hiitordu ndu yeeso ko ɗum latto haala ka waylito? Ka waylitata ko iro insha Allahu da izinin Allah ai neɗɗo ɗumata wala gonga ya kulata. Ibrahim Abdullahi Modibbo SA hoymajo mo gomna diwal Nasarawa o andini miijo makko seyo makko dow jaalorgal ngal gomnaajo on heɓi haa hiitordu hande. Fotoji maɗa on gaɗa sujjada yettore. Lallai kam emin jetta Allah lamiɗo saboda Allah hokkimin joɗorgal amin ngal gomna. Wato ɗum hukunci ɗum Allah lamiɗo taɗi hande. Wato Allah lamiɗo raari ɓernde injiniya AA Sule. AA Sule ɓernde may ko nde tar nde wala goɗɗum matsala mo haɓide goɗɗo don ko leñol maɓɓe nano goo ko na addini maɓɓe goo ko ɓe godi goɗɗum matsala launin fata ko wiya na local gano maɗa gaba nano goo ba. Wato neɗɗo giɗɗo kowa mo muɗum kanjum Allah hokkimo ɗum shugabanci. Ngam min kawri e yimɓe gaɗaɓe fashi da makami han ɗon yimɓe PDP. Ɓe gaɗni min fashi da makami ɓe mbi min ɓe tettini min ngal joɗoga e lafiya min muñi min mbi yimɓe on jooɗo jam saboda injiniya Abdoulaye Sile neɗɗo giɗɗo on jooɗo jam. Min kotti haala min dilli koto apil. Gonga wartoy gonga holli hoore may ka. To joni na a hulata ko to ɓe njaha haa hiitordu yeesoru ndu ɓe mbi'ata e gamayru sey Allah heƴi. Iroma dake daga ɗo yaake har sufurin ko min kulata ɓe yimɓe bi izinillahi ta'ala e neɗɗo wato laɓɗo e neɗɗo mo tuundi ɗum hawtatake ba. Na'am. Gonga e fewre nano goba. Na'am. Saboda ɗum minon firi ɗum ko in jango yaha. Na'am. To sai ni wadduki hawtuki rufotol ngo'ol mi tefi nanuki iga ɓe jam'iyyawa luudankewa nga PDP ɓe hiitordu ndun do'i hande amma wadduki joni mi heɓa iga maɓɓe. Ni ɓaawo timminki jonde hiitordu ndun ɓaawo ɓe ngadi wonde jonde e jam'iyyawa PDP nanu Umbugadu on wi'a ko Allah waɗana neɗɗo goɗɗo fota waɗana un. Our struggle is the struggle for the destiny of this house. Mun sa abin da ke kasa, mun sa abin da ke faruwa. Ibrahim Ramadake
Koti Radio International ga Diwal. That is the World Cup. That is the World Cup.